Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon no jokka dow ƴamol sappo e tatabol en puɗɗinongol ha jonde salinde amma wakkati man ɓillake en darningol. To kadi en ɗon jokka dow ƴamol man o wi'ata ha ɗo yoga rewɓe ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder ñalɗe suumaye maɓɓe, ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder ñalɗe suumaye maɓɓe. Kadi ha ɗo man ɗo rufgo reedu man ɗo ɗum maran none ɗiɗi, kanjum wonte foti reedu ndu rufa kayru man ɗo ɓawo ɓingel man ɗo ngel tagama tagdi ɓi adama timmidindi ɗo ɗum nonde nde ɗon mari kiita mare feere. Nonde ɗiɗabre foti reedu man ndu rufa amma yeeso ɓingel man ɗo ngel tage diga ngel ɓuray kangel man ɗo ngel ɓuray ngel heƴƴere ƴiƴam. Kadi diga yaake ɗo reedu man ndu rufa tagdi ɓi adama wurtaki ha reedu man. To kadi ɗo bo ɗum yaakewol ngol ɗon mari kiita magol kangol bo. To kadi o wi'ata ha ɗo noy wonte kiita suumaye mako kanko man ɗo toni fe'anake mo yaake oɗo ha nder suumaye, noy wonte kiita mako. To kadi ha ɗo modibbo ɗo fuɗɗi oɗon jaabo o wi'ata toni laatake ɓingel kangel man ɗo reedu rufndu man ɗo toni ndu laatake yeeso kayru man ɗo ɓingel man ɗo ngel tage wanga tagdi ɓi adama ha magel, debbo man ha ɗo ɗam laatatako ɗum ƴiƴam ɓesngu, ngam ko waɗi ɓe reedu man ndu rufi diga tagdi ɓi adama wangay ha ɓingel man, mana man deydey ko ŋakkata ñalɗe 80 deydey an kam diga ñalɗe 80 wadgo ɓawo ha ɗo man ɗo tagdi ɓingel man ɗo wangata ha reedu man. To kadi ngam man kadi ha ɗo kam kiita mako toni ɓingel man ɗo tagdi ɓi adama wangay ha magel kam kadi ngel hoccata ha ɗo man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo na ɗum ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu, innama ɗum ƴiƴam non bonniɗam. Kadi ngam man ɗam haɗata debbo man suumago, ɗam haɗatamo bo julgo. Amma noy to reedu man ndu rufi ɓawo jotta kam tagdi ɓi adama wangi ha reedu man, ɓawo tagdi ɓi adama ɓingel ngel reedu wonnindu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maru. To kanjum bo pamarum man ɓe mbi ha tagdi wanga ha reedu man ɗo pamarum man no ɗum famɗiri fu waɗan ñalɗe 81 ñalɗe 81 ɗo kam no ɗum famɗiri fu ɗo waɗan ñalɗe 81 ɗo kam nder pamarum ma ha tawa ñalɗe 81 non suura tagdi ɓi adama wangi ha reedu ɗo kanjum kam ɗum pamarum. Amma ko laati ɓurnal kam ñalɗe 90 kanjum kam ɓurnal kam a tawan tagdi wangi to reedu ndu waɗi ñalɗe 90 ɗo wonte ko ɓurata ɗuɗgo. To kadi ɗo man ɗo jotta ka en ko to kiita diga pamarum man diga ñalɗe 81 man ɗo jotta kam reedu man ɗo ndu ɓuray banni ɗo ndu wonnake tagdi bo wangi ha maru, tagdi ɓi adama bo wangi ha reedu man. Kadi ɗo kam toni yottake banni ɗo kam wajibi dow debbo man reedu mako man rufndu man ɗo ndu hocci ƴiƴam gurtotoɗam ɓawo rufgo reedu man ɗo ɗum hoccan kiita ƴiƴam ɓesngu, ngam ko waɗi ngam reedu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maru. To jotta kam kayru man ɗo ndu hoccan kiita ƴiƴam ɓesngu, jotta kam deydey ƴiƴam man ɗo ɗam haɗan mo kanko man ɗo suumago, ɗam haɗan mo bo julgo. To kadi ni wonte deydey ko o jabori ha ƴamol ngol ɗo ni kam dow dammuɗum man ni. Kadi toni reedu man ɗo diga ndu famardu jamum ndu ɓuray ñalɗe an kam ñalɗe ndu salaki ñalɗe 80 kadi ha ɗo tagdi ɓi adama wangay ha maru, non ɓe mbiyata ɓurnal fu tagdi wangata maru to ndu ɓuray ñalɗe 80. Ha ɗo man kam ƴiƴam man ɗo
ɗam miccitittake ɗum ƴiƴam ɓesgu, innama ɗum ƴiƴam noon bonniɗam ɗam haɗata sumago, ɗam haɗata julgo. noyi to fuɗɗi diga reedu man ɗo ndu mawni, diga fuɗɗam pamaru man ni mbiɗen ñalɗe 81 wadgo yeeso, to ha ɗo kam ndego foti ñalɗe 81 ɗo foti tagdi suura ɓi adama fuɗɗan wangugo ha reedu man. kadi to yottake deydey disde nde ɗo bo kadi reedu man ɗo ndu hoocan kiita jotta kam deydey ɓesnu fotan be ɓingel man ngel foti ngel yottake lebbi 9 ngel dañama walla lebbi jeɗɗi ngel dañama, kadi kiita ma ngel fotan be ɓiɓɓi adama laatiɗo timmidiɗɗo, kadi laato ƴiƴam gurtotoɗam ha mo reedu muɗum rufi man ɗo, kadi ɗum ƴiƴam ɓesngu kanjam man ɗo ɗam haɗamo suumago, ɗam haɗamo julgo. to dow yaake oɗo modi boɗo o jabori ƴamol ngol, kadi en cottan garten ha ƴamol 14 ƴamol 14 nder ƴamɗi ɗiɗo. kadi ɗo bo o wi'ata yogaƴe ɗon dippo yaake feere ɗon fe'o ko wonte asli kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada daroto ha maako, diga to o reedi ko wonte asli ɓurata ɗuɗgo kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada kam daroto warata ha maako. to kadi yakeji feere ɗon fe'o ɗo wonte asli kam, amma yake feere kuje goɗɗe ɗon fe'o luuta ko laati asli man ɗo. masalan debbo o wona o reedu amma ƴiƴam al'ada maako man bo ɗam daratako, ɗam ɗon warta kala lewru fu ban wakkatiwel ɗam wartanno. to kadi ɗo man bo ɗum luuti ko laati asli kam, amma kadi ndego foti banniɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon fe'o. to kadi o ƴamowo o ƴami o wi'ata jotta kam noyi kanko kam o reedu amma ƴiƴam al'ada mako bo daraki, ɗon warta ban wartiranno foroy. to kadi noyi kiita mako kadi o reedu bo jotta kam o miccitittako ƴiƴam man, o waɗantaɗam lissafi nde o reedu, o suumo o juulana, walla o hocan kiita ɗam ƴiƴam man hocan kiita majam banna yaake o reeduno, kanko man ɗo ɗam haɗamo suumago be julgo. kadi ɗo wonte ƴamol mako haɗo. to kadi modi boɗo o jaabi oɗo ɗo o wi'ata toni wurtake ƴiƴam ɗam al'ada ha debbo laatiɗo cuumiɗo suumaye mako man ɗo o wonnoto ƴiƴam fakat o tabitini ƴiƴam be o reedu man o tabitini ƴiƴam gurtiɗam ha mako man ɗo ɗum ƴiƴam al'ada, kadi suumayere mako man ɗo nde wonnoto. o hujjori be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol nde annabijo wolwani yakeji rewɓe. annabijo wi'ata alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum, kadi debbo o laataki kanko man ɗo to ni al'ada mako warti kanko man ɗo o juulata o suumata kona. to kadi ni kam hollini al'ada to tabiti ɗum al'ada man kam kadi kanko man ɗo o suumata ko o juulata ko o laati kanko man ɗo o reedu man. kadi ngam man o wi'ata haɗo, ngam man kadi en ɗon limta ƴiƴam gurtiɗam ha mako man ɗo, ƴiƴam gurtotoɗam kanjam wonte ƴiƴam da hayla walla ɓesgu man ɗo, kanjum man ɗo nder bonnoji suumaye, nder gewoji suumaye. to kadi wurtago ƴiƴam man ha debbo reedujo ha ñaloma suumaye, kadi kanjum man ɗo toni ɗum laatake ɗum hayla fakat kam, kadi kanjum man ɗo kiita man ɗo ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo, kiita man ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo. ni kam ɗam haɗanmo kanko man ɗo o suumatako o juulata be o reedu man fu, o suumatako o juulata. to kadi o wi'ata dow konngol ñiicugol kam haɗo, dow konngol ñiicugol kangol wonte konngol ɓurangol margo sembe. kadi kanko man ɗo debbo man ɗo o hocan kiita kaylowo na reedujo, o hocan kiita mo al'ada mum warti kanko man ɗo na o reedujo. ni dow konngol ñiicugol o fitori haɗo. to ni kam kadi hollini en konngol ngol ñiicayi. ɗon wi'a kanko man ɗo to ni o reedu nden al'ada man warti ha maako ɗo,
al'ada man ɗo ngam miccitittake, ngam ko wonte asli kam reedujo haylata. To kadi konngol ni kam sappini wigo mako konngol ñiicugol ɗo, konngol ngol ñiicay ɗon wi'a debbo reedujo kanko man ɗo ko al'ada mako warti man ɗo nga haɗatamo sumago, nga haɗatamo julgo, amma balma ɗum ɗon yi'e kanjum man ɗo na ɗum al'ada, ngam ko wonte asli debbo reedujo al'ada mako wartata. To kadi ni kam modibbo ɗo o sappini en konngol ɓurangol sahago, ɓurangol ñiicugo kam kanko man ɗo wondo o luuti asli man o reedujo non, amma al'ada mako warti kadi al'ada man ɗo nga haɗan mo sumago, nga haɗan mo julgo ban al'ada jotta kam mo wala reedu. To kadi ɗo ni wonte fito ngo modibbo ɗo o fitori ha ɗo dow konngol ɓurangol sahago, deydey no o wi en ha ɗo, kangol wonte konngol ɓurangol sahago, konngol ɓurangol ñiicugo. En ɗon dokka dow joole meɗen wolwango kiitaji ɓesngu ɓe al'ada mo hayla, deydey jawabuji ɗi modibbo bi'eteɗo Mouhammad Ben Saleh Al Usaymin deydey ko jaabi ɗum kadi. Nder ɗon man ɗo o ƴamama ha ƴamol ngol lamba 15, o ƴamama ha magol debbo kanko man ɗo to o yi ha zaman al'ada mako ñalde o yi'a al'ada wartanamo, ñalde tokkotonde bo o yi'a kanko man ɗo al'ada man ɗo nga wirno ha mako, kadi noyi kiita mako be yaake oɗo ɗo kadi jotta kam laatoto ñalde nde o yi al'ada ha muɗum nde fumare kayre man ɗo o miccito al'ada man, nde o yi'ay bo o miccito o ceniɗona o waɗa ɗum o ceniɗona, walla noyi kiita man wonata. ƴamol ngol ɗo o ƴami modibbo ɗo, kadi modibbo man jaabimo o wi'atamo ha ɗo ko ɓurata wanguwo kam deydey ñalde nde debbo man o yi'ata kanko man ɗo o ɗon seni ha muɗum, be ñalde nde o yi'ata kanko man ɗo al'ada mako man warta ha muɗum, kadi ɗe fumaje ɗum ñalɗe ɗe al'ada, o limtanɗe ɗum al'ada. O ñalde nde o yi ƴiƴam man warti ha mako, be ñalde nde o yi kanko man o wutti ƴiƴam man ɗam wala ha mako, deydey giɗɗe modibbo ɗo, deydey fito mako oɗon yi'a kanjum man ɗo ɗum ñalɗe goote, bi mana nde ƴiƴam man warti ha mako be nde ƴiƴam wartai ha mako fu to ɗum ɗon tokkidiri banni kam mana man oɗon nder al'ada mako o julata o sumatako. deydey ni fito ngoɗo modibbo ɗo o fiti, kadi nden kam o lutta kanko man ɗo oɗon renti ha o julata o sumatako. ɗo wonte deydey fito modibbo Mouhammad Ben Saleh Al Usaymin. To kadi ɗo kam fito mako kanko, amma kadi haɗata o sappi en woodi konngol nder yoga modiɓɓe, konngol nder konnguɗi modiɓɓe o wi'ata yoga modiɓɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗon mbi'a kanko man ɗo to o yi ñalde nde o yi ha muɗum ƴiƴam man ɗon ha mako o nangto o sumatako o julata. Jango man to o yi kanko man ɗo o ɗon wutti ƴiƴam man ɗo ɗam wala ha mako o ɗon seni ƴiƴam man wangay ha mako, kadi kayre bo o sumonde o julande, mana man kiita man o ceniɗo. To kadi konngol nder modiɓɓe ɗon fitoriɓe banniɗo, to o yi hande o e al'ada ɗon ha mako o nangto o sumatako o julata, jango o yi kanko man ɗo o ɗon seni kadi kamare bo o suumo o juula. To konngol ɗon nder konnguɗi modiɓɓe pitigol banniɗo, kadi o tokko banniɗo kala nde o yi kanko man ɗo o senake o suumo o juula, kala nde o yi al'ada man tokkotonde bo al'ada warti o nangto ha suumago be julgogo, kadi ha to ɗum waɗi ñalɗe 15 o tokko banni man, mana man hande o ceniɗo jango bo o senaki, hande o ceniɗo jango bo o senaki, o tokko banniɗo ha to ɗum yottinimo ha ñalɗe 15, ha to ɗum yottinimo ha ñalɗe 15. to waɗi ñalɗe 15 o seeday kanko man ɗo, hande o yi'a kanko man ɗo o senake, jango bo o yi'a o senaki, kadi to ni yottake ñalɗe 15 ko ɓesdi dow ñalɗe 15 kam o wi'ata ɗum al'ada, mana man o waɗa ɗum istihada, mana man ɗum istihada bi mana ɗum ƴiƴam
amma ɗam haɗatamo sumago, ɗam haɗatamo julgo. Innama nde o wari julgo fu kanko man ɗo woni dow mako o seno, o hoca limce mako ceniɗe laɓɗe, kadi o juula kanko man ɗo ƴiƴam man ɗo ɗam faddatako mo ha julgo. To ni konngol ɗiɗaɓol kangol man ɗo ngol o sappini, o sappi ha konngol yoga modi ɓe pitori banniɗo. To amma fito mako kanko kam ɗum ƴiƴam ɗam gotam, ɗum ƴiƴam kanjam man ɗo ɗam gotam. To o yi hande o senake, jango o senaki, kadi mana man fu ɗum ɗon hawti kanko man ɗo o senaki man non o nangto ha sumago be ha julgo. To ni kadi deydey jawabu ngol ƴamol 14. To ƴamol en garto ha ƴamol ngol 16 kadi ha ɗon man ɗo ɓe ƴami modibbo ɗo ɓe mbiyata ha ñalɗe ragareje ɗe al'ada debbo ƴami mo ha ñalɗe ragareje ɗe al'ada muɗum yeeso o seno man ɗo o yi'ata kanko man ɗo batte ƴiƴam ha mako. Jotta ka ha sene al'ada mako man nga wari ragare maga, ñalɗe ragareje ha maga, kanko man ɗo o yi'ata hunde ɗo batte ƴiƴam ha mako. Kadi o ƴami ha ɗo ƴamol mako o wi'ata kadi kanko man ɗo to ni o acci o yi'ay ha ragare al'ada mako man ɗo o yi'ay batte ƴiƴam, kanko man ɗo o sumoto ñalde manna, amma bo o yi'ay ko laati karlol danewol. Ngam ɓurnal fu ha rewɓe to ni al'ada man nga wari ragare maga ɗo, ragare man woodi ko ɓe mbiyata alqassatul bayda, kanjum wonte karlol danewol, kanjum man ɗum ndiyam danejam ɗam wangan ha maɓɓe ha ragare timmugo al'ada maɓɓe ɓawo ƴiƴam man ɗam darake man ɗo wangan ha maɓɓe e qassatul bayda man, kanjum ɓe mbiyata karlol danewol man ɗo ngol wangan ha maɓɓe jurkam fu banniɗo man. To kadi o wi'ata noyi kadi o yi'ay bo karlol danewol man ɗo ha mako, alama deydey ƴiƴam man ɗam timmi ha mako ɗo, ɗum fuuɗo ɗum wangay ha mako, amma ƴiƴam kam acci warata ha mako. To kadi noyi kiita mako o kanko man ɗo o suumoto o juulana, walla o nangtoto kanko man ɗo, walla ko o waɗata ko o muñan o rena ha to yi karlol danewol go. To ha ɗo kadi modibbo man o jaabi ƴamɗo ɗo, o wi'ata debbo man ɗo to laatake nder al'ada mako kanko man ɗo o gi'owo karlol danewol ha senuye mako, kanko man ɗo nder al'ada mako ɓawoni to o wutti ƴiƴam man darake acci wargo ha mako, o yi'an karlol danewol, kanjum mbiɗen ndiyam danejam goɗan wangan ha mako. To ni laatake banni al'ada mako kam o reena, kanko man ɗo o sumata ko o juulata ha to karlol danewol go, ndiyam danejam goɗan wurtake ha mako, ɗan wangi ha mako. Amma to laatake nder ɗo yake oɗo ni ɗo gi'an mo laati ragare senuye muɗum yi'an karlol danewol go, e non goɗɗo bo ɗon kanko ka o yi'ata karlol danewol man, deydey ndiyam danejam ragare senuye man ɗo ɗam warata ha mako. To noyi to laatake banni yake mako kanko bo nden kam be timmugo ƴiƴam man ɗo kanko man ɗo o suumo o juula, o seno o suumo o juula. To kadi o sendidiri yakeji man dow yakeji ɗiɗi, mo al'ada mum laati timmirta be karlol danewol, kañum man ɗo rammiɗa yi'a karlol danewol man ɗo fuɗɗa suumago juula. Mo al'ada muɗum laati kañum man ɗo kanko man ɗo o wuttugo ƴiƴam man non tan wonte alama senuye mako ɗo go, kanko man to ƴiƴam man ɗam darake ha mako kadi kanko man bo o yiwo o fuɗɗita suumago mako be julgo mako. To kadi ni deydey o jaburi ƴamol ngol ɗo. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.